فكم بكر جامع فدخلوا بنات بلولي يزحفون بفا على أستاههم جافرون دوت ما بفا إلى المدينة تبينوا في بنات أبن دري من تلقي كوب ناتي لنا كم بنبنشيت بينما كان يمبي حدة بدلوا من قصير وقالوا يمبي حدة يمبي محبة أبدا في شارع أنا ولي اللي يقول رواه الشيخ الترمذي قال الله تعالى على طولبي فويل لبشت نغودني للذين من الذين يكتبون الكتاب من دفتر بايديهم مجود ما ثم يقولون الانبياء هذا نقول من بندكم من عند الله تعالى امري في فين تبتان بند بيكو دفتر تعالى امري بن لبشت نغودني سو توبا هباي فهمت ليشتروا غاب شوتر به مجم سمانان جوغ غادي فما سبحان الله هم دنيا هم غون ادوني انكو هم غون يبقى خالص دنيا خالص بانك ادونا كا ngara be benci defter mabbe be benci tan batta hen gedde godde wonde muhammadu nela kay meden sumal baay non ben don dañi def chatu bayil defter fo gadande fo bonni ha bon ben alhada xam nañu tan ka kon aduna ko seede aduna jarano bonnirde lakhara fotano bonnirde aduna wa bayil lef chatu ngodani lahum wonan debe mimma katabat e ko windi dum aydihim juude mabbe wa bayil lef chatu lahum ngodani mimma yaksubun ko pagidi sallallahu alaihi wasallam an ibn abbas na bala maga abdullah ibn abbas radiyallahu anhuma qala wa kayfa tasaluna onon julbe hol non lamdorto don ahli kitab jom deften an seyin ga hunde ko sabi onon julbe goppon do deftere man alquran onon namdo yo defte yahudi encore dum fatani wonde cer onon bade dum famide ko kitabukum tay deftere man de allayno den unzila jippinade ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam den ahadasu bul hisdude تقرؤونه ونن جنگال كاي ووري وند هسره محضن اندلا بشر لم يشب نجلا كاي مرس دفت دي ko nyum ko gadde boy do kadu jilla de maylta non fewa ko namdu de be ngare ke deftere mun yokkaji kadi وقد حدثكم ياون دفتر ده ياوتني من ان اهل الكتاب جم دفتر ياوتب بدلوا كتاب الله من بين دفتر ما يهود تولى الانجيل وكويلتا وبنا بن فامنا مدو فكالني on bi on peni ko kaltan ko fenade ko dan jabande on jahan namdo وغيروا من بين دفتر وكتبوا بندي بايديهم جود مبه وقالوا به هو نمدو من عند الله تعالى امري يشتروا عبد الشوتر باليم ثمنا قليلا تشوب فمر الا ينهاكم حدثاون ما جاءكم كاريمون من العلم غندل عن مسالتهم قالم داد ko gandal ko danjuna qur'ani ko foti yonde on basana don namdo yahudi ko la ala wallahi mi wondiri Allah ma ra'ayna min jani min rajulan gorko yas'alukum min lamdo on an alladhi unzila ilaykum kan kalan o mi wondiri Allah kan Abdullah ibn Abbas o mi wondiri Allah min den yaade yahudi kan yabba ko namdo en qur'an yanko namdo kam do jondini gamen enen non enen jaha namdo tan tek البخاري في كتاب الاعتصام قال الله تعالى على طولبي قل وي من كان اون لاتي ادوان كو غانيل جبريل ولا جبريل فانه كان جبريل نزله كان جبين القران على قلبك برنما باذن الله سكتوري الله مصدقا دفتر دي عندي غومدين بما بين يديه كو وني يسمعير من افامته وهدن كان كون فيوال وبشرى كون بلتين غول المؤمنون ان غومدين الله أنا أنس بن أبراهيم قال أنس رضي الله عنه قال وي سمع نانين عبد الله بن سلام عبد الله بن سلام كم يهودي كون وغاندو نون مود يهودي كون الله ولي mo kado naati l'islam mango wala Allah wali mo naati l'islam on nani non be gudu mi rasulullah agar gon rasul sallallahu alaihi wasallam on nani la firi makka ari madina ko sar sar ko way non namda rasul sallallahu alaihi wasallam andi kam nela watan windero o hanto batima feengol am jangi def non on nela na ko ni be don non bitat on nela gon makko feri ari madina o feli arde non o lamdo dum namde bela mo ande bela on ko nela so tay tabi on ko nela o jebbilo def tawre ko non annab Musa kala annab nel non ya ko annab bur mo ar weta Muhammad rasulullah on so ari kala ndo yetti ngoppe ko jaggono ko tawtama wonta cerno jono kan Abdullah ibn Salam ko kando nder yahudi ko mo jotori kanyan nela dali wonda o testi o tay ko o won nela ko jakko e mo jono nela dali firi makka ari madina o nani dum tay mo ngesa makko am bogga tamboroje makko bogga tay bendi den no ari
bari ka nela daga yidde poste dum question ngaji aw anda bala ko nela won kan kono fi ardi yaxtarib am wonto li ngasma ko to am ko gamangoj fa atan nabiyya ari annabi wa arti annabi ga galle mum ga sallallahu alaihi wasallam fa qala wi inni naminde sa'iluka bi lamdama an salatin ga gede tati posma question ga tati la ya'lamuhun andata illa sunna nabiyyun annabi ay wa goto wa jabal sunna annabi sa jabbe kan tado mi andaka annabi mi yewtema sa jabbe kan bi an won ko jilo mi jogi hay jonnen fama awwalu ashrati saati nabi ma an muhammad an rasul sallam kon ko woni arwande mandeji darga son dara ma wada maale din maaleji won mande adoto wonde fenci dum ko question ngam gadon e ma kadi nam question dimmeji wama awwalu ta'ami ahli aljannati lam dalam dimmal kon ko woni arwande nyamde yimbe aljannaji so yimbe jeyi ko nyamata hol buram yira hol nyamde adoto wonde arde men halde nen kadi on namdu akam be namdu kadi wama yanzi'ul walada ila abihi aw ila ummihi famide kadi holko saabi biddo saaji nanda e yumum baaji saaji nanda e bamum baaji yimbe idu nenda gorko debbo nenda desdir be jibina bingel bel nanda e babiraado bel was nanda yimiraado bel nanda yimiraado bel was nanda babiraado holko saabi dum de tafi be e namdu o wini qala nabi sallallahu alaihi wasallam akhbarani bihinna jibril hanifan jibril ari do nan habri kam don na bandi kon jogat wat nam dat ngal de do jaabe mi halna do boy non nan jibril ari do halli mam jaabo je famide gala jibril wi gala jibril wi o gala o jibril kanko abdullah sallam do o kadde nela den nela do haali en kongol jibril jibril ha o ya jibril gala wi zaka adu yahudi min al malaikati on ko ganyo yahudi en ko jibril min wala ka kanko halki dendagal mamira men fakam halki wulla do yimbe tan ko may tawde ko on jorndir aga min badda min mata notat sino ko mikael wonno ayo on kay kam adda tango ko nyamete o yarta ko rete asga jibbe te to boli amma jibril andi non ko garda halko di dum non taw ko jibril kam adda njaafa dirata ko winda won hatta namde res njabama tan ko garo o jibril ko ganyo ida yahudi en ko be kawra ko jangi non ma Allah wi man kana adu wal jibril inna nazzala ala qalbika bi idnillah kala ganjo jibril annala do kala mabbe garra wi ida jibril yebe gandu jibril kanyum jippin alquran o e bernde ma kala na yimbe be famide kala ganjo jibril yo andu anyi Allah wa anyi nala Allah sallallahu alaihi wasallam Allah kadi anyi kam amma non so tawi ko bida ko awwalu ashrati saati arwande maaliji darga arwande ko maali adotode feñje maali darga wi fa narun ko jeygol tahshurun nas ngol en rendina yimbe min al mashriqi umarde funnange ila al maghrib fa do hirnange jeyge ngene ummo bange funnange leydi faye bange hirnange rendina yimbe jeygol don jeygol wala ato feñje jeygol non arabiri ngene ngel ko jengol ko cikketen ko yibe ngere yibe jumari wallahi ngana on gandal bela kuura o faandi do kuura ay ngana kuura joni no wayno kadi kanyum en do aduna ko jengol wi kanyum jogi yimbe han kuura jogi nan wayta ko kuura de ngandi ala na rek on feeñi ari hande kala ko jida ko kuura yaadana ma kan jetar de radio kala do tan an tan goto ala ma nande makkatal makar jodda makka ada wada hunde jalto do yimbe kujine o kuda wada no wata ko don no heewi ko nela dan haala taw o jofoto wana no haqqille sikirti ni nela satara medi wido wi ma neddo me liggado wutima e suudu ma jaha ngatta wutima haalan ma kala ko wadi e suudu e wutima haalan ma handari telephone ma hande sawaji dum walla ko mi yafa dum camera sirba halin ari jo wutima madal dum dafa wutima ligi portable ma bada ngal adisere kala ko hala fo ngal jeg sa artingel halam wonto kat do wino kat pade ma neddo yaha wona fadde ma ko wiya barante dillar nes fadde ma dum ari han auto wana fad sa jole auto ma ali yaha wana jodda ko faddo kam hewno ko payngal natena ko do ko an fof nati fadde auto ma reno bafal ma udda gide bafal ma udda dillar nes rento dillar hala wana fado wonde e dum non daga so yaa ko an hakkil ma doganta ko fado ngol kono atinani hay auto kadu fado aba jola tan an fof wana ayyaade
ndegam non ɗum waɗi ko jeygol kam adata feñde ummo bange funnaange fa hirnaange on maande adnade caggal to maali keddi ndewete jokken namda ɗimmal o wi kadi joni amma awlu ta'am ahli jannati fa ziyadatu kabidil huuti so tawi noon ko arwande ko yimɓe aljannaje gatoro rokkede o wi koko ɓurti koko ɓeydi e heeñere liingo mbiyeten ko hewtu hewtu woni balen liɗɗeje mawɗe ko gun monno annabi Yusuf ni annabi Yunus ko heeñere makko ɗum ala yimɓe gandata addanede taw ñaama haade goɗɗum ɗo aroyde ɗum ɗon woni namde ɗiɗi joni ari ko namdal tataɓat o wi wa ida sabaga وإذا سبق ماء الرجل ماء المرأة نزع الولد فاهم دون وإذا سبق ماء الرجل ماء المرأة نزع الولد وإذا سبق ماء المرأة نزعت وي gorko debbo so ndendi tawi ko gorko adi maniyade mani gorko adi tellade mani debbo o fawi dow ɓiɗɗo on nandata koye bamum tawi ko mani debbo adi yaltude tagal mani gorko ari ɓiɗɗo abbo e yummu ni tan foti kala nde ɓe gonɗi ko fof jalɗuno ko fof ndiyam no yalta e mum kala gaddiɗo rufde ndiyam tan o cakkitiɗo gaddiɗo on jeeyi ɓiɗɗo on ɓurata ƴettude mbaadi ɓiɗɗo fof ma on to jiiɗa gorko aɗo rufde man wi ha ɓoye debbo ruf sa debbo adi rufde ha ɓoya sahaaji kamɓe ɓe gardata lawol goto kamɓe noon so ɓe gardi lawol goto ne heewi wonde ndur mbeeɗa ne heewi wonde deɓati gorko kadi tagi gorko wona gorko wona debbo kono heewani no heewi tan goto heewi adade gorko eyi ɗum kadi wonto haala han ndeno jaabima wonama jaabima haala ha gasi waaji o wi ashhadu an la ilaha illa allah wa ashhadu annaka rasulullah o wini o naati l'islam nelaɗo jaabuɗo ɗi question ngaji ɗi an ɗum ɗo an hande an laaɓama ka nelaɗo sallallahu alaihi wasallam joni noon o heɓɓiti o wi o haali kaɗo haala o wi wa ashhadu annaka rasulullah mbeɗa seedi an ka nelaɗo allah o heɓɓito ya rasulallah e heema an nelaɗo allah innal yahuda ayno yahudiyankoɓe korejam ɗiɗe kalata a faami de korejam yahudiyankoɓe qawmun koɓe yimɓe buhtun fenoɓe faami de ko heɓpenade minen komin fenoɓe ay wa innahum kamɓe korejam yahudiyankoɓe ɓe jiiɗa min kam Allah danni kam gonmo ɓe yaltiminaji l'islam kono min haalama gueɗe maɓɓe ay in aslama no wiyatno innahum in ya'lamu so ɓe gandi bi islami so ɓe gandi mi naati l'islam qabla an tasalam ko adina lamdotoɗami yabhatuni ɓe pennat kam so ɓe gandi tan mi naati l'islam hanti ɓe jawimami ɓe kalata am ko ala em eyi ɗum haal ɗum jinmi haalade so ɓe gandi tan mi naati l'islam ɓe pennata am joni tan nen kanko wayno cuuɗiɗo ni tan fa ja'atil yahud tan yahudiyankoɓe ngari tan kanko wonde woodi to jonti seeɗa suuɗi kanko naatɗo l'islam joni noon fa qala annabiyu annabi wi ɓe sallah sallam ayu rajulin abdullahi fikum ay jangga tan waɗi fayida ɗo darsunani min darsima to ko manko noon famde ɓe gartumi hen ɗo joni ɗo Allah addi faamu o wi ayu rajulin abdullahi fikum onon kam hol gorko biyeteɗo abdoullahi nder moon onon yahudiyanko waji onon ko abdoullahi wiyetede o naati l'islam ko ɓettinani kanko haalde nelaɗo kalta ha gasi o joncoyi o suuɗima kamɓe ɓe gaari o tawino haali sikkereji maɓɓe nelaɗo noon posé ɓe question wi onon kam hol gorko biyeteɗo abdoullahi nder onon yahudiyankoɓe keɗɗe koɓe jaboto ɓe mbi tagalu ɓe mbi he hayruna ɓurɗo moƴƴude amen wa khayru khayrina ɓurɗo moƴƴude kadi e ɓurɓe moƴƴude amen ɓe koye ɓeno jeeya wabnu kadi khayrina ɓurɗo moƴƴude kadi e ɓiɓɓe kadi kala ko moƴƴuno amen wa sayyidina kanko woni koho amen wabnu sayyidina kadi ɓi kadi koho amen o wini andi ɓe kalima ko haala moƴƴo nela sa sallam jokki namdal nelaɗo wi ara aytum kabire kam in aslama abdoullah so tawi huddirama oɗo abdoullahi ɓurɗo moƴƴude moon ɓuuri moƴƴude moon on cikkoɗon kalama ko haala moƴƴe timmuko oɗo so naati l'islam ko kalto ɓe namdi on ɓe mbi a'adahu llahu min dhalika wi Allah dandumo e naati l'islam Allah heedi hen Allah heedi hen joni tan fa kharaja abdoullahi soppiti yalti lawol gotol yalti tan bettiɓe ɗum nen tawi ɗon tan fa qala abdoullahi wi ashhadu an la ilaha illa allah wa anna muhammadan rasulullah mbiɗa seedi dewte Allah sona Allah muhammadu ko maccuɗo Allah ko nelaɗo Allah a faami fa qalu sharruna wabnu sharrina bonno amen ɓi bonno amen jasno ɓurɗo jasde moƴƴo kadi joni gonnoɗo moƴƴo ɓurɗo moƴƴo joni wonti bonɗo ɓurɗo bonde jasɗo amen ɓurɗo ɓi jasɗo ɓe mbimo dani on taga suudu gussimo
قال أبي فهذا الذي كنت أخاف يا رسول الله وإنه يكون لم أي ولا يرجع أي ده ثم جون أي أبوس بكيشون قال لهم تنان بكالي حالم أما من جاكم كم مجنون على ما كون أي نبتنا من الإسلام يقول لي هني وما أنا لا يقول لي ما لي كنا كم ليه كمينن كم منهم كم جاس فاهم كنا ما جشر ناتي الإسلام نقول مجن دندانgal wondi makko fagal jante makko wadam fiira toujours Allah na halama taw Qur'an alayna atina min kitab min de ko deftana gandi yaari fo nek ma ko kanko jofata Abdullah ibn Salam ni sen modi ko heewi non nata ne mbato ko sene nata jokku ya jon non o wi قال الله تعالى على تولوي ولله المشرق والمغرب فأينما تولوا فسموا وجه الله إن الله واسع عليم الله ولله على ودن المشرق فدير دناغ ونفناغ والمغرب متر دناغ فالله جي فأينما تولوا قال كوتشدون تسمى كتون وجه الله ون يشاء الله كان كوتشدون فالله نتون الله ولا فناغ رانيت انا نراو نورب نهرنا إن الله على واسع كو عليم كو غندو صلى الله عليه وسلم أن ابن عمر رضي الله عنهما قال كان النبي صلى الله عليه وسلم يصلي على راحلته تطوعا أينما توجهت به وهو جاء من مكة إلى المدينة ثم قرأ ابن عمر لله المشرق والمغرب الآية قال أنزلت في هذا أن أبرامك عبد الله بن عمر وأن بلاتنا من جولا نعدو دابا مكة تابت أني مجولا دو دابا مكة وتاكو نافلا نون دابا هجتون هجت دابا دو هجت مجولا دو كيش دابا مباجي الله أكبر السلام عليكم جولا دو دابا حاسبك عن دون تك أرد أن قرب ما جانا فايدة جاني تنبا أنا جولا دو قرب نافلا دي نافلا دي أي كمان جهات ما كرمان من جولي كوين در أبيان jangan hajur tu habis itu jauh sih smart tu faham ini kalau aku cakap dalam telefon lagi وهو نكون جاين أبو أري أبو أمر مكة أمر دمكة إلى المدينة فهذا مدينة أبو جولا يدو دابا مكة هنا في سبب تيونتنا أترنا دابا جيب لنا جولا كوجدا فناك أما نافل أوكي يا جول نيرد وكان سلا نجد أفو كوجدا سأجول سبب disayar jarau kan nanti sering kali faham ini joni o jangi non ko nela waddo ko Allah wi ko Allah jeyi funnange jeyi hirnange deke non danni don yahat dangal ustingal jul ton funnange ma to ko nafila batta mabbu huccude fof ton huccude daba huccude fof ton huccude an Amir ibn Rabi'ah radiyallahu anhu qala kunna ma'a an-nabiy sallallahu alaihi wasallam fi safarin fi laylatin muzlimatin wa lam nadri ayna al-qiblah fa salla kullu rajulin minna ala hiyalihi wa lamma asbahna dhakarna dhalika lin-nabiy sallallahu alaihi wasallam wa nazala fa ayna ma tawallu fa samma wajhullah Allahumma tabidi Abraham ka Amir ibn Rabi'ah wi min latina ma jati annabi sallallahu alaihi wasallam dangal ndar jamma bu nibbono fi ay goti yata ay bat joni non goto fof daka mo ni mbay kon daka jippima joni do pukkuda dingal ma donc don calima don ma nukel ma jippuda wada hoda jippi way ko to jippi ko seta yimbe ujunnato al temet nibbe na wadi be mbawa be jiha goto yeta goto fof do fukkida dingal mum don jotto joni non waktu yonti goto fof kany julna hoore be kuccitiga ha weeti be ngari be nelal minata goto fof juldi Allah wi be to kuccitdo fof Allah ne ton heedi haala jahatan kala jaada mbemda a wi mi andal funaga hirnake tokku tan to hawra ma ko jula Allah jaba hol bon ko jabata andi funaga nan kuccita ga hirnake adama tan on sa wi mi ko kuccida fof kuna famille وقالوا اتخذ الله ولدا سبحانه بل له ما في السماوات والارض كله قانتون وقالوا بك بهفرب اتخذ الله ولدا الله جوغيم الله جوغيتي بيدو بي عزير كو بي الله بي عيسى كو بي الله سن سبحانه سناد ودني الله وي بل داتو له ودني الله ما في السماوات جنانgal ko woni asmanu jidi ko kanko jeyi wal ardi leydi ni kanko jeyi kullun kala gotel e ko ne leydi asman hoore mum dani tuna lahu ay defti Allah en gandi non matu gagal e ɓingango wona goto famide ko neɗɗo jeeyi e ko maccuɗo ma ɓiye wona goto sabi ɓiye ko an hoore ma woni maccuɗo ma noon ko an jeeyi ɗum maccuɗo ma an gona ñawɗo wote kono ɓiye kay ko an woni deke Allah jibinani hay goto tagorde fof ko maccuɗo makko wala hen ɓiɗɗo ala mbo jiidi ala jiɗɗo e makko ɗum woni ko gonɗi
عن ابن عباس رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم قال الله تعالى كذبني ابن آدم ولم يكن له ذلك وشتمني ولم يكن له ذلك فأما تكذيبه إياي فزعم أني لا أقدر على أن أعيده كما كان وأما شتمه إياي فقوله لي ولد فسبحاني أن أتخذ ولدا رواه البخاري. أبناء عبد الله بن عباس رضي الله عنهما قال الله تعالى الله توضوي كذبني ابن آدم بي آدم هجد أمي كم فيني من الله بي آدم هجد أمي كم فيني تبلم يكن له ذلك أنا ناني وفيني دم من الله من الله نبون مني من حال بي آدم يكم فيني على وفيك وارون قال وشتمني ولم يكن له ذلك بي آدم هجد أمي كم من الله تبلم حانا ناني فأما تكذيبه إياي ستيكو كو فيني مكو من الله فزعم وآجي وهالي وأنني من لا أقدر من حتى أعيده كما كان سمي كسي موريم وأبا من ليدي وانتي ليدي بابا وورتين دم وانا تيجي يوم درا دومين كال أنا أفني ممكن مثال كلام بيد مثال ودا الله حالي ممكن وأما شتمه إياه تايكو يتي كم كو هذا من كلام فهم فقوله كم بالمكو ويدا من لي ولا نو يكمل جوجي بيد ما جوجو بيد جوجو غوركو جوجي دون غورا دبو جوجي ndama ana ben jibin mo na gorko wana dabon jibin meddi kam ko neddo ko jom terde neddo wayni be jettimi tig نعم فسبحاني سناد ودني كم من الله أنا تخذ الله تنبيه ودي جوجادي تك دابا جوجو بيدو أسيد ما يو دونكيتو من ما يتا مستطاعكم دونكيتا لا لا حاجة تك تمام أنا تعالى على تعالى واتخذوا من مقام إبراهيم صلى الله جوجي تده أن إبراهيم درسنا إلى مها سودو كابلو مباري دون جولد دو دي سي بانغي مسودو كابلا بجيدي أران بدان در مادي لا يا دك بايا صاحي مالو نعم عن عمر رضي الله عنه نعم قال وافقت ربي في ثلاث قلت يا رسول الله لو اتخذنا من مقام إبراهيم مصلى فنزلت واتخذوا من مقام إبراهيم مصلى وآية الحجاب قلت يا رسول الله لو أمرت النساء أن يحتجبن فإنه يكلمهن البر والفاجر ونزلت آية الحجاب واجتمع نساء النبي صلى الله عليه وسلم بالغيرة عليه قلت لهن عسى ربه إن طلقهن أن يبدله أزواجا خيرا منكن ونزلت هذه الآية رواه البخاري في الصلاة ومسلم في الفضائل ولفظه وافقت ربي في ثلاث في مقام إبراهيم وفي الحجاب وفي عصارى بدر أبراهيم قال سيدنا عمر بن الخطاب خليفة ما كنت إميجو قال لك إيشيكو كان جبني أنا حفصة أون سيدنا عمر حالة عمر مين عمر mi hawri e joomam laabi tati mi haala tan Allah yami Allah haala haala mi wonto goto ko tati o qultu mi wino mi ya rasulullah min umar qultu mi hey ma nala dal lawi takhadna haani en jogitim min maqami ibrahim sallallahu do to saari an anda batte ibrahim do darno kam isma ibrahim may suudi kam ismail bi kan totano ma kaaje ma batte mun en haaju ngarim mi nala do ene poti wattu do julde ngarim julen do kala mo dum daraki Allah wi batte don julde ay Allah addi yamna fawi batte julde wana woni go kadi wa ayatul hijab aya birnagol aya hijab woni wadde sunna galle sunna wadde gona bangi wadde gona bangi ko min wi no nelal bima ya rasulullah hima andal adal law amarta hanin ayamri nisa aka suddibe mabbe ay yahtajibna ndabe ciudo to gagita warbe badna dum de fabbe gona der min warbe be kedega sabi fa innahu koni fi yukallimuhunna halda ko soxna ma teddu be halda mabbe al barru gorko mabbe fadi ma garna halda mabbe taw ko jiya Allah mojjo ne jaggibe ko be yimmira mudum mijoda ko mijoji bon ma won garda non taw ko jaas mijoji bon e mabbe tik dum no fonno wade hijab wade sutura be keddo bangi minen min keddo bangi dum ko yande makko haali Allah tellina ayi aha banno Umar wini yamri na wondi dido watama nisa nabi wa subak gorgal raba nyala defo dindi en nyala be kirdum kirim hande gor fon wi min ngala dum do min ngala dum kirama dal non nyala do jogi rabbe hayi rabbe jena jogi joni on di dabba kam kirawa mo jogi no kada hor kirama on feewi fe hande kala tan do kurlim joni non sayyidna Umar ardo tay kanyum hande yabe ngare no tan pela min dañani dum do min ngala dum ko ni way hande men jambi
Seydina Umar yetti tan musidɗo fi wi onon ɓeɗɗoɓe tampina men sallam tan denaki Allah yamiramo yo seer on so seerimo Allah addanamo rewɓe yontaɓe fayodinde ina e boombi ha e riwɓe moƴƴuɓe rewɓe Allah ɗoftiɓe Allah hulɓe Allah waɓe ngatuɓe daraki tan Allah telli ay Qur'an tan wi asa rabbuhu yama rabbuhu joomi ko en ɗallaqa kunna so seerimo an yubaddalahu azwajan hayran min kunna muslimatin muminatin qanitatin taibatin abidatin saihatin sayyibatin wa abkara ɗum ɗo Umar haalno Umar ko ni wino so ndiyataki so kollimo ɗo tan merdema Allah yamiramo yo seer on Allah rokkamo ɗo rewɓe jaɓɓe Allah famide gonɗinɓe Allah ɗoftotoɓe Allah ɗoftoɓe gorko mum taibatin tuuboɓe Allah dawama abidatin rewoɓe Allah jamma ñalawma fadilade nafilade saihatin horoɓe sayyibatin riwɓe suuriɓe ko abkarane boombi ndenaki Allah Umar adnema ay ɗum nokkutata kadi wona ɗo tan Allah kañum da haali tagoto tagga neɗɗanke nde to wiitno to Gaddafi Laha to to wiyata falagna Allah gati modaga tan falagna modaga idama kasawni adam lahma ha weti masama khalqana khalq o haɗɗo Umar wi fa tabarakallahu ahsanul khaliqin Allah haali tago ɓi adama ko maniyu ummoto e keeci gorko maniyu gorko ummo e keeci gorko maniyu debbo ummoɗo ƴiƴo ɗo en ndindo e ranga to balɗe capanɗe nayi en ndindi koɗe maniyu wonta heɗɗere ƴiƴe balɗe capannayyi ummoɗo ɗon kadi wonta husirete balɗe capanɗe tagal ɗum ƴiyo tagi hen raɗoji ɗaɗi ha wona neɗɗo tan Umar wi fa tabarakallahu ahsanul khaliqin dan ay ɓurano wi tabarakallahu ahsanul khaliqin kañum kadi wino kon ko Umar haalno Umar woni nela sallallahu alaihi wasallam wi sen annabi arno tagal makko Umar ko hente kala ko haali tan ko hawrata ko Qur'an jokken o wi kadi are riwaya goɗɗo o wi ko mi hawri e joomum e gueɗe tati wonno magam Ibrahima yo watta juulede batta juulede hijab yo waɗa sutura galle ceerno galle ñalaɗo yo waɗa sunna rewɓe gono banggue worɓe gono banggue min haalno ɗum Allah waɗi hen tampon o wi asara badrin wolde badri ñande ɓe jagga ande wolde badri woni premier wolde gol wele tan pouvoir de l'islam ko ndulewro ndu korko ñande sappoji ɗum woni ziara batte ɗo sappoji joni nan waɗama ñande sappoji ɗiɗi ko korko julɓe ko temetere sappo tan yataɓe ko ujunere neɗɗo walla ujunere manko capanɗe ɓe kaɓe anon julɓe pooli temetere ɓe pooli ujunere ɓe mbare maɓɓe capanɗe jeeɗiɗi ka fen kayno koye hoyi mawɗo tampinde ɗin mbara ɓe dahi kadi capanɗe jeeɗiɗi heddiɓe ulle len mokki mumen caake len joni noon ɓe gaddama ga ɓe tonga anniraɗo ɗum pofti anniraɗo yalti noon sallah sallam wi sahabaɓe bisimilla ɓeɗo ɓe jagguɗen kalni kam hono mbatten ko heɓere min ko heɓere min gonɗo ɗino kono momte en jaggi ɓe to mbaɗama ɗo kam gaddama ni yewon ko mbiɗon Seydina Abubakar Siddiq adi Jafar yimɓe ne ñaagui konngol min jinni ɓe koreji men gonɗo an kaari min waɗi ɗum kaari ko en ɗam goto kefragal tan mataw ɓe jiɗi ko koreji men gonɗo jaggana ɓe cotti gorko yo taxa tan adda halis totta en kadi gacce ɗum jaha haali yiyande nde kon neɗɗo jirmoto Umar wi min jogui hen konngol min bisimilla min konngol am hen ko wiyoɓe mbaɗe ande gujjoto jaggam yimɓe garino kala mbiɗo gaccetemo wonde ko daara ɗon fewi mbare daara ɗon Umar wi ko ɓeɗo koɓe mbaɗataɓe maayo no fof totta wara koreji totta aliyu silama wara kaadi totta kaadi wara kaadi totta kaadi wara kaadi ko fof wara neɗɗo ay noon ceerno waɗa sella nan addama ɗon joni ƴewta ko bandiko ɓama ko fiyamo so bamma fiima sa ummima wiyata aɗa ƴetta ɓande aɗa faloyo bamma walla wona so ko mawde fiima wiyata ƴetta ɓande aɗa faloyo bamma kono goɗɗo won fi gaari fiyeten fadduɗa ɗum kadi piyaɗo bon mbaɗe ha ɗon kisa o wini kono hatta nela sasala abbi ko Abubakar Siddiq haali nelaɗo yeehi abbi e cottigi daraki tan hedde janggo hen nan Seydina Umar ari galle nelaɗo ga tawi nela sasalam Abubakar Siddiq min dari no goya o yetti tan hande ko mawni hande mi tawi ɗo ko mawni ko kalni kam goyno to ɓerdam nde hecciɗi mboyama yenta e mum so ɓernde hecciɗani mi woykino onon kam kala ko gonɗon ko alay saago mi tawta mon
joni nelaɗo noon Allah haala Qur'an lepte ngari ha cokkel wuro onon jogorno leptede sababu mo ko mbaɗɗon ɗo ko ak Umar ko wino ko ɗum Allah yaadi e ponno ko wareede ndeke yimɓe so kaɓe añ mumen aɗa mon jaggude on mbiya cootigu on piyaɓe taw coñonɓe piyon sagataɓe ko nafanno ko fof fiya hayde cigui cawde gawƴel fat gawƴel tawa ɓeɗo kam hayso tawi mo nanɗani ala ko mbawata wona fat ɗon jaggude cootigu kono ɗiɗo morgol joni so tawi hoddiraɓe on cootiɓe ɓe jeehi ɓe keblitiɓe ngal mbarata mbara donc dole ɓole gon on jawi jaggude cootigu on mbaranaɓe taw ɓe ceedo cigui cawde garam cooto ay Allah yaɗɗo kadi koye Umar yaadana ko Seydina Bakar Siddiq kala hen goto fof noon so haalama cikkata won ɓuuri kadi añande Aboubacry Siddiq dawdi haalede ñande kadi ana jat kamɓe fof ko moƴƴi inchallah wallahi jekken an ibn Abbasin وإذا رفع إبراهيم القواعد من البيت وإسماعيل ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم ويكد الله نهالي ويتومد النبي إبراهيم بامتي دوس سود كابن إسماعيل كان تطنا بالكاج بابر رحمه ربنا بي أمندو ربنا إيه ما جومم تقبل يا جبل منا يا من دلو بل من بدك ما هي سود كاب إنك أنا الله أنت السميع العليم العليم أون كان عن ابن عباس عبد الله بن عباس رضي الله عنهما أول ما اتخذ النساء المنطقة من قبل أم إسماعيل اتخذت منطقة لتعفيه أثرها على سارة ثم جاء بها إبراهيم وبابنها إسماعيل وهي ترضعه حتى وضعهما عند البيت عند دوحة فوق زمزم في أعلى المسجد وليس بمكة يومئذ أحد وليس بها ماء وضع عندهما جرابا فيه تمر وسقاء وفيه ماء أبراهيم عبد الله بن عباس وي أرفند قديدو jogi togol rewɓe bange dadol dabba gadiɗo haɓɓoje dadol kesum min qibali Ismail ko umarta yummum Ismail on nen Hajar ittakhadhat min taqan o jogi tunama dadol li to afiya asaraha ala sarra أنا إسماعيل هذا adi jogade pam dadol fof ko yum Ismail on nen Hajar ittakhadhat min dagan o jogitema dadol mangol ito afiya asaraha ala sarata masalan pamilde kanko annabi Ibrahim o jogi dabba makko ito ko sarata dabba joddo na fewi lamdo Misra non ko Fir'aun Misra andi Misra kala lamdo to wiete ko Fir'aun ko wana neddo wiete leful yen be chef de l'état lamdo wiete chef de l'état sa jippi man ƴeewi sécurité allati wiete chef de l'état e joni lamdo jodi jappere tan wiete chef de l'état wiete tan mo bardiɗo leydi ndi mawɗo leydi ndi walla arɗo walla jagaraaf on joni noon kanko on ɗon lamdo ne e yontama ko kala dawi gorko wonde debbo jodɗo o hefta debbo o wima ya jawi goɗɗo ɗo ko min ɓuuri handude joni annabi Ibrahima ne yahanno wonde joom suudu ari ɗon kesi o ari tiɓɓe dari Ibrahima oɗo debbo mo gonduɗa ko debbo joɗɗo noon tigi riggi noon ko debbo ko wondema andi sa teskima heftinade debbo ɓuuri musi heftinade banum debbo sabu bañƴe debbo ha hutorta ko ban debbo gorko tan worɓe tan amata kono ana hutorta kono debbo ma kay kam weelani ɓaade ko anji goɗɗo an heftanaba oyi o debbo holko woni ɗuma o wi oɗo ko bandam debbo kono fande banam debbo ko banam debbo to banggue l'islam sabi gorko fof ko banum debbo banum gorko debbo
debbo fof ko banu debbo gorko wala wona biya o ko banam debbo to banggal islam ko min julɓe minen fof ko min ɓiɓɓe adam ko toon on ɗum faandi ga boowal ga noon wayata kon o ko bandi ko debbo ma ɗo ko bandi ko debbo ko wawa ɗum ɗo fof no jeeya konngol ɗi mbiyata annabi ibrahima haalino konngol ɗi boowal majji ɗi mbayi kono fenade ni kono to nder majji wona fenade sabi neɗɗo o ko anniya mum ƴewata anniya makko to ƴewata kanko haaldi to nder o haali famide kono haalaka to boowal koko fenade kono to nder aka gonɗi no wiyata nde ngeɗo nangue ko allah ngel mi waɗi ngel allah koto peeñji konngol to ko fenade wiyata ko waɗi allah o waɗi nangue sanam kono to nder amba andi wonko wallude yimɓe ɓe ha won wiya o muti o wona allah boowal to wiyata ko rewi sanam noon wiya kono to nder kanko o rewani sanam joni noon on ɗon nden o wi ko banam debbo on o wi an mi ɗaccitima yaha ibrahima yo yaha noon on debbo fayi jungo yamir debbo yo nawe suudu woni ga o jokki golle makko ha juuti o hebli gabaji ha feewi o wiyamo yaharo debbo annabi ibrahima ne yalti wuuro ngo min toon jooɗi allah kadi o itti wirnawo to woni to caggal wuuro to amo ndaara galle o amo ndaara lamɗo amo ndaara debbo makko filan hebli gasnade kuɗaɗal debbo homo yiwata ma on demo tino wiyama tan waɗi jungo makko mema debbo o tan o masa kuuɗa ko jeɗɗi tan o ɓuuri artiri goro mbiyata ɗum jaaƴi tampinimo ha juuti kadi o kadi on farta kadi o mema debbo o memata o fota weltade jungo kadi kuuɗa ari kuuɗa allah ari maasi kadi ha muusi ronki tan o etti o indi ronki jungo ronki tan tawi oɗo debbo wona keɓete o wi joni o yi korɗo makko no wiya hajara ƴettu ya naw ya oɗo wona korguel ma liggono ma ƴetto jeeh tan o ƴetto wona o yaada korɗo o tawi joom galle makko caggal wuuro ɓe jeehi te ibrahima ne ndaara kala ko mbaɗɗa fof waɗa ko haalande on wi hay berto lamɗo heɓani min memani hay bertade men jeeɗi kanko rokki moɗo korɗo ibrahima ndaara ƴeewa allah itti wirgal mba ndaari ha wasa sekkitade joni noon ni woni question nde ɓe jeehi ɓe jettoyi ƴetti korɗo o tan joom galle makko nda naw waɗa korɗo o no anda ko taara vraiment dañi hen ɓinguel ɓaade enen en gondi ko juute dañani wonde on noon on jibini ɓinguel gorel innira ismaila o hiiri kiram tatuɗo wonde wondi mo wi ma waɗa on menda ko gudde ma waɗa ɗum gueɗe tati ma waɗen gudde tati gudde menda ɗum ko haala ɗo woni jiiɓi seeɗa wi ma waɗa on ɗum ɗon caggal to noon on addoyi daddol mangol ne daasa ene liggo ha feeña wonde oɗo wona morom makko o ko korɗo makko woni korɗo makko ne yahana daasa gudde liggo e nder galle he beele ɓernde makko tello kanko nena sarta ɓernde nde tello o wasa daarde oɗo kiram anda o korɗo makko tan woni o korɗo makko kanko jeeyi ɗum o wona heɓata beele kiram makko usto e on nafani heɓata hande mo hiri on ɓaade on jibini kanko jibina hiri on fondi hen foof joni noon ni ko rewi kese rewi ha Allah yamiri kanko annabi ibrahima yo ƴettu nene hajara e ɓinguel mum ismail yoɓe jaltu wuuro ngo yo nawɓe ha ladde makka to makka woni hande ɗo yo joƴƴinɓe toon eyi ɗum woni ko haala ɗo no yurminen de joni noon o wi o wadda ende huma nden o nayiɓe ha ɓe jetti toon joƴƴini ɓe ɗon ɗo makka woni hande ɗo jata waddi ɗon noon jeeɗa bakkos e kono wi sakkos tan mawɗo waɗi hen tamaroje waddi kadi sumalle ndiyam ha heewi o ɗaldi ɗon debbo makko o e ɓinguel makko ɓen kanko rumti mo yaha o hawta accaɓe ladde tuula hen allah noon yami yo wan noon joni noon summa ɗaffa ibrahima rumtine yaha munɗaliqan ne welisine hoota no acci ɓe ɗon ko tabi'atu kanko ummi ismail hono nena hajara rewi makko ɓe qala ya ibrahima ayna tadhabu tatrukana eyima ibrahima to jahata aɗa woppa min ɗo eyima ibrahima to jahata aɗa woppa min ɗo bi hadal wadi ngol ɗo cangol allahi laysa fihi insun wala shay'un neɗɗo ala ɗo hay batte ala ɗo fa qalata lahu zalika mira on ɗuɗi ibrahima laabi ibrahima jabaki o hono la yaltafitu ilayha ibrahima yeccitake mo ni no moyla فقال له هبتي كان كون هاجر الله الذي امرك بهذا ان كم قال يمر ما يوات كم بدا دو كون قال نعم كاي الله يمر ابراهيم يشي تاك هاجون نعم بيكو اي كو الله يمر ادو on hadom jogi non قال اذا لا يدين تاك دبو no debbo jetti dal no fi o wi tay tan ko Allah yamir ma yawut men Allah yawata ko to mara jaata fi debbo rutiti to hayto to jogi tawto bingel فانطلق ابراهيم يه حتى اذا كان منه الثنيه نانو يها عند الثنيه كمان يهويت تشانغول غوتل ني هوفر تشانغول tay hande be natti yidam o yiyata be jetam
la yarawnahu min jitam istaqbala bi wajhihi al bayt wucci to min dol anta ummi to acci debbodo on suudu kaaba ndu woni suwata ma hebno kono andum do kala ma wucci to suudu kaaba do on e duwonade nokko mo duwono besgu makko dum woni duwade rabbana ahima an jawmi wani juudu makko inni min de ibrahim askantumi honni min zuriyati e genjulam yoga e genjulam hoddum tim suudu dingilam wadina changul غير ngol wana zi zar'in jomiraawol gawdala don anda bayti kam hasan takko suudu ma te bindu on suudu kab ta bala hawliti esku aji be kiwi hawliti esku hokkuɓe ya wadi yimbe be fo jiddo ton yaado ton nyabbele moy bangeji dum fof ngara non duwi duwa badda fay cerno mawdo sinjata goddo wurande on ben ayaji duwina do e madina mo duwina allongini mo duwi جونان وجعل أم إسماعيل ترجع إسماعيل وتشرب من ذلك الماء أم إسماعيل نون ووني هانت موجود نون وني أم مين بينجل مكو وني أم يتمره أم يرى إنديام حتى إذا نفد ما في السقاء عائشة وعائشة ابنها حانون جواب رجسي تمرد رجسي إنديام رجسي وكم بينجل مكو دمدي وجعل تنظر إليه يتلوى وناتني كان قد دبوا مدار بينجل مكو واحد تون لسان فلو سبعة مدام كشاتو وعندي إنديام رجسي هلا هلا دتولا هلا mandar bingel lisan fatalaga o welliti karahiyata an tanzura ilayha o wayno jogini ngel do kanko o yaari ni sede wañi tan kon ko darata ngel ko ngel dum hade ngel maari do gitma kon pawi hen musim o felit atu ngel don yaandiri ni lisan e jonnon fa wajadat as-safa wa yarda hawi hayra safa aqrab jabalin fil ardi kadi bur batade kaajila fo leydi yaliha jonnon fa qamat o dari alayhi do hayra safa ثم استقبلت الوادي وجدت تشانغولي تنظر من دار هل ترى أحدا بلا سوينو يمن جاهو نتو من كم غير إتاب دون دلات غوني سوينات وسوين هاتون بيان ولم ترى أحدا فهبطت وجيبي من سبع حتى إذا بلغت الوادي أعطيك تشانغول قد رفعت بمت رفع درعها بمتي ndagande di wutto makko ni cawloto makko ni wayne sama sa'at lifto yi سعى الإنسان ثم سعى رفتوي سعي الإنسان المجهود وهي ياد غرق تمفد ولا تيني حتى جاوزت الوادية ويأتي كيد مكه تاتي تشانغول ثم أتت المروة كذا ويتي هاي المروة فقامت عليها وتريدوا هاي المروة ونزلت من داري هل ترى بلا وي أحدا قط ولم ترى أحدا وي أحدا ففعلت ذلك وجد من 7 مرات لا بجيد دون 7 مرات باتن مكه سواء مرة نون بينني قلت نبي مرة من هذه تمر جاكم متر يقول فترة كيلو سنة يقول فترة كيلو سنة من جهيدون ولا مرة فلنا يقول فترة كيلو يطلع كيلو أنا أقول لا بيد بقى لا بترني saya mati wana ya saya masafa ngomong jangan marah bo ngomong kan kasar marah masafa ini tadi naik joy jeego jeedi ngi gastir fa ko marwa woni kilo terfo kilo terfo wala ni fof kilo terfo yon non bari ko ni ko ko fadda hayra makka hayra woni ustu to wede mari bada mari karoje ha do karoje bada bari montan kam na ne do nay wutti ko wa fa monte ko ne fo kam kan may monte hayde ustu to wede ha ustu karoje sa na fi wala bolir do fo la hayso tabon tabatin tan bolir wala ni fa dum ko ban ko climat mbad non bedda odo do ndewerten bedda mawdo ha jettoy den tourni dal jetta bedda o e kotir do hakkude don beddi to selin don dem pousse jen be ko hendare pousse ba hatta na hebat busida ala to kana safa imaro ngel lawir hakkude bedda mawdo don sa umna do ndewata jetta maro sa ngabbe do hayre tourni dar akade kuccida suudu ka ga hetto dar akade ndu wada ngasna potuda wona dañi lawol goto pata ka to ngumin dal tay tem ka ngabba do kuccida suudu ka dar akade do defta do ke pata maro non dia dum fuddoto safa wala gaynirta ko maro safa o darima e safa laabe nay o darima e maro laabe nay wala waye suddi ko jiddi wasna ko jiddi de kanko ko do ko yahanno don ko kanko nena haajal dum woni ko jahaten don gol fami
fami joni o yiyani hay goto o jippi kadi o yehi no mbiɗen yaadu neɗɗo tinniɗo awa ɓeni calma ngol o ngabboyi kadi e marwa o yiyani hay goto waɗi ɗum laabi jeeɗiɗi qala ibn abbas abdullah ibn abbas wi radiyallahu anhuma qala nabi sallallahu alaihi wasallam annabi wi fadhalika sa'yu nnasi baynahuma ɗum woni ko jahaten hakkude kaaƴi ɗo falamma ashrafat anal marwata gel ɓe ngabbi ha dow marwa sami'at sawtan o nani sawtu nde ngabbi ha dow marwa tan o nani sawtu to wattande saw ɗum ɗo fa qalat o wi sah turuji nafsaha o wi hoore makko deƴƴu deƴƴu o wi hoore makko yo deƴƴu ma hetto o nani dillere neɗɗo koko ronko noon nani summa noon ɗo refti ta sammaat o nanni ko sami'at o nani aydan kadi o hettindigi no moƴƴi o nani dilla neɗɗo kanko nani awɗo haajara fa qala wi qad asma'ata anani in kana indaka ghiwathun so tawi anani tawi enen ɗama ɗo kay mataw paabotoɗo igasatun paabotoɗo joni kam o nani kam dilla neɗɗo kam o nani joni noon fa ida hiya bil malaki ndeke yo malayka ari enda mawdi'i zamzam nokkuɗo zamzam woni ɗo fa bahasa bi aqibihi am qala bi janahihi hatta zahara al ma malayka ari tan ɓalli koyngal mayni ni tan sewnde ɓucciti wiyama kadi wirde makko wirde ko waɗi ni tan sewnde yalti tan ndiyam yalti ko dogui tan joni ndiyam yalti tan ari o woni wadde hen faddo ndiyam faddo wiya zamzam ɗum wiyoɓe wonde ko halkuɗa jam wi min ko zam hande waɗa faddo ndiyam ɗam o jaala tahudu ko mo ƴettama ɗum no wendu ndiyam mo faddo ɗum ha ndiyam ɗam rufoyde ɓenda o taqulu bi yadiha mo wiya jungo makko hakaza o jaalat noon tahrif min al ma'i fi siqaiha jungo makko noon mo nanga e ndiyam ɗam mo yefɗo e ndiyam ɗam o yafuru ndiyam ɗam ne wawña ne ɓula ne yalta fami بعدما تغرب قال النبي صلى الله عليه وسلم النبي يا الله يرمى اسماعيل لو ترك الزمزم سن حانين داشي زمزم tan ya fokkita den ma dam ɓuranno hewde ha ɓurti kono on faddi ɗam ni ko faddi ɗam ko ɗam dumbi se ɗam wasi yaaji ha ɓurti hayso woyndi horotani kono kam so faddunake ɗam ha ɓuranno aw walla wi lam tahrif min al ma'i la kana zamzamu aynan ma'inan sinno kadi o wefƴanoke e sewnde he mande wonande sewnde ma'inan tajri ma damat dunya wonano ko sewnde ne doga ha aduna gasa وجون فشربت ويريهن وأرضعت ولدها ومين بيكو فقال لها الملك ملك أبيم لا تخاف الضيعة ملك أريد من بعد نتنا بيم أرهل يا بعد فإنها هنا أيضا نقول بيت الله يبنيه هذا الغلام وأبوه أيضا نقول على كسود على تدون دونين دقيق على ليدي فوق تدون ثم تأوبي من دقيق على ما مون كم كم بام كم بندن بما توسودون ملك أبيم فاهمي وإن الله لا يضيع أهله ألا يبتاك يمبه هدوء بدوء يبتاك وكان البيت مرتفعا من الأرض لين لاتنا دوسود لاتنا بمتي إليد كرابيس وين تولدني يأتيه السيول إلى ما جنغر إلى من أرن فوق يمبه هذا كل جن الدنيا هنا فتأخذ عن يمينه وشماله إلى أري نمدو أرد بانغ نيام سول نمدو أرد بانغ نيام وقت تولد ndiyam ardaga ɗam ɓenna woppa ɗon tarotude non woni joni noon fa kanat kadalika so way noon hatta marrat bihim ɗufuɗat ɗum kesa ha seta wirtiɓe ɗon seta ɗanniyam koɓe no gummi nokku no paye nokku birti ɗo nete ɓe coyni ndiwdi maayo andi hamma gawoyi ɗon e diwe ko nande gueɗe goɗɗe tan ɗen diwe kala jiiɗi adi a tawa ko ndiyam woni ɗo joni noon jurhum leñol biyetengol jurhum aw ahlu baytin min jurhum walla ko leñol suudu leñol jurhum muqbilin min dariqin kaza ɓe gummi nokku kaari a payi nokku mani fa nazalu fi asfal makka ɓe ndewi noon sera gas makka ɗo fara'aw da'iran aifan ɓe jii ndiwdi ma taw ene weeya ɓe ndi ndiwdi ko ndiwdi maayo ndiwdi ndiyam faqalu mbi inna hadha da'ira la yaduru ala ma'i ndiɗon ndiwdi kala jiɗa ndi weeyi ndi timmi koye ndiyam te la ahaduna bi hadha al wadi wa ma fihi ma'un en bayral min en goldo ciangol ndiyam meɗal wonde fa arsalu min jariyan aw jariyayn ndel neɗɗo maɓɓe tan neɗɗo wala yimɓe yo jaa ƴeewoy hon ndi ndiwdi kam to jimi to est ce que ndiyam kam aɗa ɗo kono ɗum ɗo kam ndi ndiwdi kam kala jiɗani ko ndiyam wonde tan on yeehi raja'u ɓe dutti fa akhbaruhum bil ma'i ɓe mbi ɓe min tawi to ndiyam ha heewi te ala fa aqbalu ɓe ngari ɓe payi toon o ummu ismail yimmu annabi ismail e ndal maɓe ɓe tawi ɗum ɓe ndiyam ɗo ɓe tiime ndiyam ɗo fa qalu mbi kamɓe sete o a ta'azanina lana an nanzila indaki aɗa yamira min min ngara min kodda e ma ɗo
andi yimɓe fulɓe eggoɓe ne jiiɗa ndiyam jarna hen dammino mumen dañi wonde ɗon ɓe mbi debbo o ala jaɓa min kodda e ma ɗo min kodda e ma ɗo e ndiyam ɗam debbo wi aha naam mi jaaɓi walakin la haqqa lakum fil ma'da mbiɗa haalana mon ndiyam komin jeeyi ndiyam am komin jeeyi kodden koddiran sabu Allah ko ndiyam kam komin jeeyi de aw gaa ɗum mbi naam ɓe jaaɓi ndiyam ko ndiyam am ala annabi sallallahu alaihi wasallam fa alfa zalika umma ismail wa hiya tuhibbul unsa fa nazalu joni hawri kadi kanko yummo ismaila ambo yiɗi kankone dañde hoddiɓe on saha noon kamɓene kadi ɓe jiɗi dañde ndiyam ɗo fof ne yiɗi goɗɗo ɓe koddi ɗon fa nazalu ɓe jippini bagasuji mabɓe ko arsalu ɓe neli kadi kamɓe ɓe yimɓe ɓe ila ahlihim fewde koreji mabɓe yo per ngara fa nazalu ma ɓen fof ngari ɓe jippodi ɓe koɗe wuro ngo ay wuro wonti wuro tagal wonno ladde wona hatta ida kana biha ahlu abiyatin minhum ha wonti ɗon yimɓe kisa joom cuuɗi ngari koƴi ɗon o sabbal gulamo sagata gorko annabi ismail mawni woni sagata gorko o ta'allama al arabiyyata o jangi ɗemngal hoddiɓe ko arabe kanko wona arabe lasli makko kono o jangi arabe o mawni koye dow arabe koye ɓe no wonɗi ɓe sukaɓe wondem o wawi arabiyya o wonti arab famide ni o wontiri arab kanko ismail noon koye makko nela sa sallam yalti aduna o yimɓe fof jiiɗi joni noon wa anfusahum arabiyyata minhum wa anfusahum wa ajabahum hina sabba noon o yooɗiɓe o mbiyannoɓe wa ajabahum o haawiɓe ndew mawni nde falamma adrak gilnano helli fam zawajuhu imra'atan minhum kamɓe hoddiɓe arabe ɓe ɓe ƴetti ɓiyiɓe debbo ɓe dokki annabi ismail yo res o matat ummu ismail nen hajara maayi nen hajara yalti aduna ndesan heddi ismail wonde galle mum o jaa ibrahim annabi ibrahim noon saha fof ummoto to woni to honno to wonde nen sarat ara yaaɓe jillu ƴeewa no ɓe koɗiri kadi hoota kadi bayɗal annabi ibrahima ari noon yo ɗaali'u tarikatahu arno ko ƴeewde debbo makko hono nen hajara holko ɗacci e bagage mo ɗacci ma to ɗaalilo ɗum ko waɗa so feccan ɗum walla ko nandi falame jiɗi ismail o ari o tawi ismaila ɓii ko ala ɗon on debbo mum ni ɗon o so ala imra'atahu o wi on o wi debbo anhu o wi an kam to joom galle ma on fa qala to wi haraja yabtaghi lana joom galle am yaltine yiiloyi dépasse wonko yiiloyi naɗone galle summa sa'ala an aishihim wa hay'atihim o wi aha holno gurdu ɗon ɗo ana joom galle ma hono gonɗir ɗon ɗo fa qala debbo wi nahnu bi sharrin nahnu fi diqin wa shiddatin fa shakat ilayhi o wi min goni koye bone min goni koye ɓittede e faaɗede e caɗele jamma ñalaw fa ida jaa zawji o wi joni bisimillah fa ida jaa zawjik faqra'i alayhi salam o wi so joom galle ma arti mbeɗa jettina kam salminago e makko mi salminago moƴƴi min darde makko o ɓuuli lahu wiyanam mbiyana kam yo gayyir atabata babihi yo waylu damal galle makko ngal yo damal ngal yo ittu ngal ngal damal ngal ɗo ngal moƴƴani yo change yo waylu damal ngal on saha annabi ibrahima hooti yeehi falamma jaa ismail gelne ismail arti dawol to yanoto ka annahu anasa shay'an ille kanko no wonko tini gandal Allah ngal Allah rokim o wi debbo an kam ala garɗo han قالوا يا هكذا وهل جاءكم أحد بل على قرب مدهن قالت نعم من قرب جاءنا شيخ كذا وكذا نياج قرقر من بعد فسألنا عنك فسألنا ولم من عنك قامة فأخبرته كبر مامك جاء دبويد وسألني ولم كم كيف عايشنا ونام كم هل نقول فأخبرته كبر مام أنا في جهد نقول شديد وشدة شديد الحاجون تنفر قالوا ويكم فهل أوصاك كم جم قال له إسماعيل ويدبوا بل علىك موت أو علىك وسيمة فهل أوصاك بشيء وينك وسيمة قالوا في هكذا نعم وينك وسيمة ويأمرني ويمركم أن أقرأ عليك السلام سأرتي من يتنا المسلمين مكو إمه ويقول أوي غير أتبت بابك يا ويل دمل قال ما قال دمل قال ما ونيرني فعلا يا ويل دمل قال ويندان وناو حالي هاكسي غوركو اسماعيل هيد قال اسماعيل ويمبو ذاك ابي اغون كو بابا اون بابا اون ادي من اون بابا بابا ابراهيم وقد امرني ويمركم ان افارقك ويكم كو يمسير je bandu ma sala daman gal wéra ngal ko am na debbo kala ko mudi kala ma jogo sutur tan kirtaaki alhamdulillah min gerte do men ngudi kala pewda ha fe min kirtaaki min kashita ko bono min goni oyi baba mi ka kam ko yemi sere dum acca hawra bagas ma fatu gal bam o serim debbo sera hoti gal
وتزوج أورسي منهم كأخرى أورسي كدب قط عند الورد ولا بس عنهم جون إبراهيم كده وني نكم دمون جود سن ولا بس عنهم إبراهيم ما شاء الله الله هدرنا يومتون ثم كده أتاهم أرلا ولتمون أريب إنجيل كده فلم يجدوا طبعا أنك إسماعيل وتاي إسماعيل كده ونتي ودخل على مرأته والناتي كده الدب إسماعيل تميجو فسألها عنه وي أن كم جم كلماتون فقالت وي خرج يبتغي لنا جم كلم يلتي دارتي ما رد كده أدنى كلم قال كيف أنتم إني هنا نقول عنده السيتياسيون مون وسألها عن عيشهم ونقول دون وهيئة من بعد ما فقالت دبوي نحن بخير وسعة ما شاء الله كوي جم من بني كرتون الصلاة كوي جم تن جاكو دون دال كم من وأصنعت الله ومن شاء الله من جت الله شاء كوي جم تن جاكو دون دال فقالوا ياها ما دعامكم هل نيام دمون قالت اللحم كتيو من نيامت قالوا ياها فما شرابكم كنجرتون قالت الماء كنتي من جر قال وهي بكم إبراهيم اللهم يا أنا لبارك يا ودان بارك لهم الماء في اللحم تيوما يا ودان بيتيو ما به بركة والماء كدين ديام بركة قال النبي صلى الله عليه وسلم من هذا صلى الله عليه وسلم ولم يكن لهم يومئذ حب يا أون سها دنجلا جب أنا مارو أنا قول لا نجيجي تنكو تيو إنديام وانسا دوما دebbo dum don tan hade joni wala kana lahum la da'a lahum fi sinno be jogino gaweje en gerte en maw yon yalla wad barke e mbayiri mon en wad barke e gerte mon kon on sabe ngala do do ni be ko be jogino tew o e ndiyam joni nan galo wi fahuma la yakhlu alayhima be no wi be cherata en denke cherata ahadun bi ghayri makkah ولو كان لهم لدعا لهم في قالوا يفهما ديدو ديدي tew endiyam la yakhlu alayhima dum kam serata ma ahadun bi ghayri makkah ay serata sana do makkah do tan illa lam yuwafiqa ma jum yur musharra ko jawata no fi bise da'wat ibrahim fala yumkinu li ahadin an ya'isha alayhima faqat la alam ayyuh nafam oyi masalan ndiyam e tew hay goto wa wurdo sana makka wonno ko duwana be dum ndiyam tan tew tan gurna ma ko hen goddo wa dum sana kam lambata di ko goddo wa dum jonna galo wi ila jaa zawjuki kanko debbo andi o debbo dimmijo kam o haali hala moddo gorko o tan baba ibrahim wi fila jaa zawjuki ta jam galle maari faqra'i alayhi salam jangana be makko salminago o muri hi jamiramo isabbito atafata babihi mbiama damal galle makko gal do wondo gal mujji accu gal do gal dal mujjo to wadi debbo anda ko nela anda hay o andan ko ne ken anda kono kambe kanko ibrahim e biyu ko ismail pamodir kam foko be annaba falamma ja ismail gilna ismail arti qala hal ataakum min ahadin jaw ala gorko gardo hande o tini won gardo o namdi debbo bel ala gardo hande qalat na'am debbo wi aha kay won gardo atana ari amen do hande sagal ma shaykhun gorko hasanul hayati mojjo mbadi ay ka gorko ngol o yo wiyano wa asnata alayhi manti bo gorko jontaado joddo tey فسألني عنك ولم دي كم خبر ما فأخبرته بموم دارتي نقول كن دارتي فسألني كيف عايشنا ولم دي كم هون نقول مدن فأخبرته كبروا ما بأننا بخير وأنا كوي جنب قالوا ياها فأوصاك بشيء ألاك وشي ما سيد أنا هاك نعم وشي ويقول كانكو يقرأ عليك السلام ويكم يوم يتنم وسلم لكم ما كتب في أدم كذا ويأمركم ويمر ما أن تثبت أتبت بابك دم ما قال أشجع دون أنجل وني فلاس قال هي بتويم ذاك أبي أنك بابا قرر لنا وأنت أن أتبت أن دم الجلو يرجع القرآن ويمدت شو مدو أنك دب قال موندو amarni o amiri kam an umsika ki yomi jogi to ma anka debbo galle ko ma jogo sutur wasa sankirta ki tan pina kalna jeer fo kanki mi nyamani non foto waddo anke wi ko gerto min hanke min dal ko gerto ko tawa wala sutur ay do ko nyamna ثم لبس ابراهيم عنهم تقال ابراهيم كدي هوتي كدي نموين دمون جود وند نينا سادو وند دمون جود ما شاء الله ثم جاء ربتك بعد ذلك شكلت الارتكب واسماعيل كدي يبري نبلا له تحت دوحة قريبا من زمزم ولما رآه قام إليه وصنع كما يصنع الوالد بالولد والولد بالوالد
joni Ibrahima artala won ɗimmol tawi ɗon Ibrahima tawi ɗon Ismaïl Ismaïl jooɗe less lekki ene saha kure laañi ande kure laañat sehata waɗne jamdi nani hen sa tiri on wawi fiide donc Ibrahima on fewde mo laañi ma ɗum dardirta ma tan jomum darde cakkude walla taw wadde ko jihad ko tawi on yimo tan heɓtinimo tan girñiti faye makko ɓe jaɓɓodiri no ɓiɗɗo jaɓɓoto bammo baba jaɓɓoto ɓi ɓe calmodiri ni kanko Ismaïl e Ibrahima famide joni noon fa sana kama yasna'u al-walid bil walad wal walad bil walid ɓe mbaddina no jinnaɗo waddata ɓiyum ɓiyum waddata jinnaɗo summa qala to wi kanko Ibrahima ya Ismaïl ehima Ismaïl inna Allah amarani yamiri kam bi amrine fi wonko Allah yamiri garmi haalandema qala o wi fasna ma amaraka rabbuka ɓiɗɗo o wi baba wat ko jooma yamirma ko qala o wi wo tu'inuni o wi kam ko ya ar balla kam qala o wi aha wo ino ko balluma noon wi qala o wi fa inna Allah amarani an abniya ha huna baytan Allah yamiri kam yamma ɗo suudu wa ashara ila akmatin murtafi'atin ala ma hawlaha o yamiri kam o wi ko ndeɗo tulde mawde ni ɗo kadi ɓuri tawde e nokkuji ɗi fof ɗo yanma ɗo suudu makko kanko on suudu kaaba jaati mo yamiri qala fa inda dhalika rafa'a ɓamti alqawaida dosɗe ɗe won ɓamti piyoji gon hande ngabben piyoji ɓe maɗumen famide ɓe mahi suudu ha tooɓi fa ja'ala Isma'ilu ya'ti bil hijarati wa Ibrahima yabni Ismaïl rondo to kaaƴe to adda suuta kaaƴe won birikaji rondo adda Ibrahima kañum mahata on o woni maçon o woni minébar Ismaïl woni minébar kanko woni maçon ɓe mahi suudu han jooɓi famide hatta ida irtafa al bina ha noon maadi ndi toowi jaa bi hada al hajar addoyi hayra mawde baaba o yaɓɓa e dow maari kadi wawa maade woni safuji battiɗi wadde hayra mawde o darni ɗon baaba o ngabba hen kanko watta ka to koso o totta ɗum ne maha may suudu ha suudu kam fa wada'ahu lahu fa qama alayhi o lelni ɗon hayre nde baaba Ibrahima yaɓɓa e dow hayre nde maha wo yabni wa Isma'ilu yunawiluhu al hijarata Ismaïl ne bellomo kaade wo yaqulu ambiya kam ƴiɗo fof rabbana ehima joomi amen taqabbal minna ya jaɓan min golle amen ɗe ɗo innaka an Allah an tastami aw nalaw an alima aw ni gando al Bukhari fi bad'i al khalqi darde ɗo o min dari to refde Allahumma salli ala sayyidina Muhammad Allah ko julum ko anda e teyat lillahi o mo wawa teyat lillahi no julum non yon janaba mo wawa tahi on toti bilde e ka ay longal janaba de ko longal farille fof non ha longal juma ko waɗi longal julde idi gorko no taske fof non longal makka en fof non de nangal lolde sharri fof façon goto ɗum so yinder tarude moƴƴi kam so dañi woto ko haddiri ceerno wiɗat ne so jam wala so ɗum kadi sa haddita kadi rottade ko nder tarde gonɗa hay goto yiyata machallah jom yetti waɗa fof ko soɗade tawi ko siwo ƴetta oto ƴetta juuɗe ma nana e nder gal ƴetti koppel ñeɗa coɗɗa juuɗe ma bawol ha gasa walla guura siwo coɗɗa on sa soɗima jom soɗima juuɗe ma gasi yiiɗa kadi o wufƴo waɗa ndiyam e kine makko o fiipo ƴetta ndiyam kadi o waɗa ɗo noppi ɗe ni gudduɗe ɗum woni sunnaji longal umma noon o loota ɗo ay wuddu ndu o tellina ɗum less o loota ɗo ɗum ɗo fof loota awra o sakkito ko lodde awra nde o lootata awra nde ɗon fiɓata annir amana golla longal janaba o loota hakkunde wuddu nde koppi ɗi o nanna wuddu ndu ɗo ni ande hakkunde fof caggal keeci ɗi ha jooɗorɗo makko ɗe fof koppi ɗi andi less ane metti ma mbaɗa hen jungo ma nder o nanna koppi ɗi fof e nder longal he ɗum ɗo yigge ha laaɓa cer so yigge ha laaɓi cer so yiɗi joni o fillo kadi coɗagol konngol annana soɗen ɓuramel soɗade lawol ɗimol ngol ne moƴƴi sabi juuɗe makko ndewe awra makko yesso caggal yuɗi o sotto konngol kono hay so sottaki konngol kadi basi ala deftere nde no wirni kono ele min cuɓimi ko sottade lawol konngol so soɗima lawol konngol ha gasi o wufƴi o lawol gotol o hokkiti waɗa kine lawol gotol o fiipo ƴetta ndiyam o sulmo yesso ko hamo fotta lawol gotol ƴetta ndiyam o lawta jungo ngol ɗo fof o anndi yo noon omo itta janaba e gonɗo e terɗe ɗe o loota koyngal ɗo goɗɗo jungo nana ha gasa ɗum ɗo fof jarta koyɗe ɗe fof ɗum ɗon ittata ɗum ɗum ɗon woni ittata feggal eyi joni o leppina juuɗe makko ndiyam oɗa ni aga artira adde ndiyam maska noppi o loota koyngal ñamal ngal ɗo ha ga ha ɗo wata ɗum ha fotta fof ha yigga o loota koyngal nana ngal hen ko jogui jees ɗi noon kono goɗɗo yesso no kalmi tawi ndiyam man heewi ko noon mbatta loota ngal goɗɗo ha gasa anani ƴetta juuɗe makko leppina ndiyam halle ay hoore makko waɗani ni
an sa teski hoore makko de ɗiɗo lebbi ko jar ɗiɗo ko ɗo jar ɗiɗo ko ɗo jar ɗiɗo te neɗɗo o ne wiye so tawi ko gonɗo ko janaba o jogino janaba on yalte makko de gudde lewi ɓandu gudde fof udditi joni noon sa leppini sa waɗi tan ɗe muɓɓoto sa muɓɓi so ndiyam ari radio mas naade kono so ɗon ngaaɓi ɗum ɓe mbiya so ndiyam naati hen ne wawi wonde ñaw leppina jungo ma ngo mbaɗa ni sukundu ha lelo so lelima noon ƴetta juuɗe ma ɗin ndiyam ha heewa juppa e hoore jigga ha yetto ga ñeɗa kadi ñeɗɗande juuɗe ma ɗiɗi ha heewa ndiyam juppa kadi jigga ɗum ɗo fof ha wona ñeɗɗanɗe tati loota dande nde ayi fof mbaɗa hen ndiyam jigga ha dande nde fotta fecca hoore ma hakkuɗa ɗo fecca ngata lojde ɗo eyi ɗo jungo nano ɗo ni ha yetto ɗo ni ha korso ndiyam naane wuddu e koppi a lotin ɗo naane halal so ndiyam ɗum yettodiri taɓoɗa ƴettoya fof ɗum ɗum ya leydi ƴetta kadi felso ngo hakkude norol enɗi maɗa enɗi nanduɗi walla ba nano ha yetto ɗo caggal norol piici ha yettodira e ndiyam hakkude ɗen wudde e koppi naane ndiyam ɗum korsodira taɓoɗa ƴetta ɗo ɗum ya leydi ya ɗum o hen yeeso wangu gonɗe naane calliɗinɗa naane maskuɗa hoore gartirɗa kadi leppinɗa juuɗe maskuɗa noppi goppa koyɗe ɗe mbasa wadde koyɗe mbasa goppa ɗon koyɗe ƴetta ndiyam noon leppina juuɗe ma mbaɗa ni hoore nde ha gasa ngol noon ƴetta juuɗe ma ɗi ndiyam loota hoore nde laabi tati loota dande loota banggue ñaamo ha yetto ɗo darɗa ɗo darɗo ana dari ɗo ande salli go woppi ɗo hay longal ngal kadi woppi ɗo duttoɗa banggue nano kadi gadda ɗum kadi ha ɗo dow ha less dow mbi felso go ɗo hakkunde yeeso caggal makko nama ha yetto ɗo nane ha yetto joni longal ngal gasani salli gasani kono kadi fof ɗi puɗɗima no goɗɗo wi ƴetta anniye kadi keso pul mbeɗen timmitana salli kam e lotgal lota ɗo lawol goto on anniye ha joni lota ɗo goto selli yona ngal jana teyyata o wawa teyyata o juula joni julmakko ene omo yurminide omo yurmini o wawi fatiha o wawi simoje o wawi allahu akbar sami allahu liman hamde subhana rabbil ala fof o wawi haalde o ronka wawde ene haalde e bonnata julde makko tahi e bonnata tahi ko sunna sa woppi hayso ɗiɗi fof ka sujjoɗo mbaɗa salam ɗo qabla salam tuɗi hayso ɗiɗi fof gaccuɗa a sujjatta te kadi so ko kañƴuɗa gaccuɗa hay sa sujjani so sujuɗo bona kono tulde bona kono ko bawɗo fof ronka waade tahi ma firti tan ko janggani kadi fatiha sumato kam ɓuuri sattude tahi noon wonaɓe yimɓe jangguɓe kamɓe kono banggue école to ɓe jaari wani tan koko kewi hen simoje joyi jeego men kala ƴeewi ko noon moƴƴo jara ma gasmi fatiha salatul fatiha